بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سيبان تدو بهاري دي يلتي تو يودو درس ميدن ما دي هيدن يرتا مسائل جدين، المسائل المتعلقة بالباب دم مسألة جي yowondirde ngal do dambugal non hirsangol Allah eli e kasir ko ben hirsanta ko wana Allah be maki fihi masail no e dun do kadi masalaji sapo ego lo fono holla en wonde mande alquranare ko de bahar ko de mayo tawgo no haton jini e taskede aya goto goddo yaltina don nyaawoji duudude masalaaji duudude ko jogondire aya goto do wadi sey yi tafsirji tawde ko mu jallade chapantati e ko fay tafsir alquran awa goddo haana rewde dun de wotere wi'a kanyum gayni firo firi alquran yo beydo kadi teftere wotere karma ko jo goto leydi wotiri wobbe yafo mi watta don kadi sonnaajo goto haray beedo noodi ha kabe andi don ha ka hatti noodi pijigo ko be fejjane gandal mabbe gal haray tigitigi on fejja pilafon on yafo no mojja e haray diida e wattorli tun derton sonnaajo goto en leydi go leydi wotiri en haray dum don e wattorli tun derton woodi karma koobe tawbe jombali aslan wa sheikh al-islam ibn taymiyyah en imam an-nawawi en be jombano ina non fihi be yiuno wonde madun no harmi be yano dun no harmi bal ko occupation mo be wonno on e mum imorde e windugol e jannugol e wajagol be wi dun do wawata yaadude e wonugol kadi joma be ngure be ngo e ko jokkondirta e dun don kon be noddali e dun e wi gol wata jombe dun don ko dun do personnel mabbe ta goddo yuyirbe dun dun don ko kambe ko dun do personnel mabbe ko vi mabbe ko wiyete kon vi privé mabbe nde tawno jombu gongol na ko waddi e on neddo tawdo hulana hore mu yenugol e zina ko do wadi be felno ta ko be felaka kedu goddo felama e telen sifa din piji woko stay woni o ronki jombude mo mari le moyen o woni kadi e iwti jokkugo rewbe yimbe be o do haray o felete are o do woni ukido e tana yeddudo Allah are nge masalaji din be maki masalaji be kontane do sappo e go aranun be maki tafsiru qawlihi ta'ala la takum fihi abada en beedi la faamude hande maana o aya ka jomiraado wi do e nelaado makko wota o daro dey e den juulirde nde be ya darni be noddi mo e mum ko fi hon dum nelaado hadiri be dum hono kan Allah hadiri dum nelaado ko sabu ko tay kon fonde si on de do juulirde ko wadira ko fi ko boni na anniye o moja tay non innamal a'malu bin niyyati tawi anniye on omo ya ko anniye bondo be wadiri ko julirde lorirde awakala ko tawata anniyama do wadama ka yeddirte Allah haray wata goddo ar wada don rewa don Allah athaniyatu dim mon annal ma'siyata qad tu'athiru fil ardi be maki dun do kadi masala dim mon ko wonde ma dun do no holla en jaka go piding
maasiya geddidin bopidin heno battina e leydi no battina e leydi ka dum wada don wakadhalika ta'atuk wana non kadi doftare ne Allahu akbar wana non kadi nokku ka goddo julata dun don heno battina e on nokku don nokku kay Allahu yeddate dun kadi no battina e on nokku don dun do kadi yiidum e odo darso meden du wadi hare juulire den bay ko de nokku ka Allahu rewete ko de hurum teddude nokkeli kadi ka Allahu yeddete ton don kadi ko nokku sobudo nokku bondo athalithatu tatabundum raddul mas'alati almushkilati ila almas'alati albayyinati ليزول الإشكال وند مسيحون جيل بنيما أيل تتاين ده إكولاديكم صاحبي آية وولو دو غوتن تاوادون دون جيل بما إذا جوغي نو غوتن غو كو يا جوغي تو كون كو جوغي دا نو موت جاها واوا جيب تندير ده كو جيل بيتو واوا جيب تندير ده كون كو جيل بيتو سي انداري دون اي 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 دون اي اي لاندال او دون غال نلا دو لاندي تاهو نلا دو لاندي تاهو او دو ليغا او دو وي هيرسو ياي جابا تاو حالابي اونتو ما نوبي وي اوا يوم هيرسو يا نوكو اون اصلي اون كو هيمولابي ادو نون سي غودو واداما اي ماكو awa ko asli on jogete ko laabi kon ko jilbi kon itte ha dum don kadi laaba arabiyatu na yabun dum istifsalul mufti idha ihtaja ila dhalika de ya do kadi sigo do landama ko tawata laaba nali mo moja o haton jini e landi tagol landi do mo on aray dum no sardina o landi to on tigi ha o fama mo ya si o jabo ko o landa kon sabunon بيوي الحكم على شيء فر ان تصوره نياو غول هوندي دون كو سالدو اندو غول ندي تاو وسيا اندي هوندي نين افامي ندي نلا باني ما كا الا انت منون واوا نياو غول ندي كون هوندي ندي اندا سا نياوي ندي تون اياناي سي اولاندي كما افاما ليمو يا لاندتو لاندي توتو الخامسه مساله جوابون أن تخصيص البقعة بالنذر لا بأس به. إونديما فودوغول وداني الله ديوال نوكل كاري. فودوغول الله ميجولا ناي مودار ديدي كاكابا سينغو نيامو كابا. ما سيني هبي هوند كاري ميجولا ناي مودار ديدي كاكابا سينغو نيامو. ما نوكوغو إنوكيلي دين يادوناو إلا لا يدو. woni tun arai ko yo hunnoi madama on nokku do wonaka Allah yeddeteno idha khala min al mawani be watti don sitay woni nokku o laabi e hadaydi mo wadugol dun don e on nokku don ko dun nelaado on landi taw halaabi wondema laabani be wondema do on ala don ko hadata mo wadugol ko ko wi do kasariya on tuma be wi yo ko wado yo asadisatu jega bundum almanu minhu hade hadugol hade gol dungol ma hadugol goddo dum idha kana fihi wathanun sitawino don hari ko maulina hino rewe min awsanil jahiliyyati imode e wasanuji jahiliyya majjube fejjube ben walau ba'da zawalihi hay sitay ko bawo dum ittede don hari no don nun kono ittanoma hay si ittanoma onawo yahu hirso ya don ma o yahu rewo ya don allah ما دام هاري كم به بيدين ودون الله السابعة جئت بندن ما جئت بندن أنه لا يجوز الوفاء بما نذر وندما دغتاكو هنو قلكو أنتكي وني جئت جئت جافو دون جئت بندن وندن يمون المنء منه كدي هذا قل دون إذا كان فيه عيد من أعيادهم sitawi woni don ko eidi e eidi je mabbe hibe mo bondirayno do wada don eidi
ولو بعد زوالي هاي سكوباو دون إبتدى هاي سكوباو دون أجدى حرينا مصيبة أن تدوب شيخ صالح ابن عبد الله ابن حمد الأصيمي حفظه الله تعالى وجزاه عنا وعن الإسلام خيرا بماكي بمرد يوتر لبان في كيون رعيد بماكي ولو لم يقصدوا ما قصدوه من معنى الإيد كو هايسي أودو نتدو يهودو إنوكو كبه ودينو إيديجي كجاهلية ودينو إيديجي دون هايسي كانكو وفيبا كبير نمكو كو بمفي بنوكو عليهم هذا أو زمانه ما هرونا زمانو كبه ودينو دون إيديون كانكو يهي وحادته أو مكانه ما دون هرونا إنوكو كبه ودينو دون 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 وحادته حيث كانكو في بالي أو زمانهم ما مكانهم وحدته فوافقهم فيه مشابها لهم وني نتدو أو هورون ديردو يبيدو يدي دوني إيدي كبه وداينو إيدي ون إنوكو ما إساي كانكا ديو ييو ودي حيث ونادون وفاندي أري أوناندي تنكي مأبي أري أوناندي مأبي كسابو دون تاويري وحدته sabudun tawiri o hadete bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in sibeteddube are yihi no hada yahugol hirsoya marewa ya allah inuku katawata yimbe ben fewno jahiliya hino mobo dirayno do wala don edi ma hibe hirsayno don kanko non haysi wona dum o fibi taytun zamanu mo be wadayno dum ma eliye ka be wadayno dum stay woni o wadi ko be wadayno kon onanda e mabbe arayno hada ko hondu woni edi ko nu yete edi كيرنو بماكي كو ويته ايد معتيد قصده من زمان او مكان على وجه التعظيم كو كالا كو وا فانديده وني كو اساي وني كو انوكو تاوا كو انوني ماونينغول سايو مانوكو انوني ماونينغول سايو مانوكو ابن القيم woni ko jantori dun doni ka deftere mabbe ighasatul lahfan deftere labane be maaki ko wete eede ma'tida qasduhu min zamanin aw makanin ala wajhi ta'zimi ko kala ko wowa faandede wowa immanede maunine woni non ko zaman woni ko makan nokku woni ko liye woni ko zaman woni ko sayi awa ko wiyete kon idi no mobindiri piji didi aranon no wujudul qasd wal itiyad marratan ba'da marratin ko yataw hara hino fandana hino wouta wadegol filli fillinne فيكون الزمان او المكان محلا مقصودا بالرجوع اليه تو زمانهم اون زمانو دون ما دون اولي دون هينو مونينه اون ويته هينو فاندا فيلي فيلي نغول ودا ما هيكا ودته كو ارتا ودته كدي كو ارتا هينو فاندا فيلي فيلي نغول dunno woni ko nokku o woni ko yahete no kelkari woni ko faanda filli filli negol wadugol dun don don woni ko sayi o woni ko faanda filli filli negol wadugol dun e on sayi don are woni idi ko wete idi kon ko ma repeter repeta ma hunde den de wona repetande si goddo wadi hunde de wotere nden de wiyataake idi
sabunon de wowaka filli filli nede kono si hunde wada ma tawi ko arata wani kadi ko yo wade ko aro eta kadi wani ko yo wade nokkel kari ma hunde kari are dum do woni idun idi hunde dim merenden e ko idi mari iqtiranu qasdihi bitta'zim lahu ko wondugol e immanagol dum hunde den yo taw harande immanande don hinde wondi kadi e mawni golde ka idharil farahi bihi wono yaltin tingol weltorgol nyelande den ma hewti gol lewrundum ma weltorgol on nokku don hewtugol e on nokku don watahniyatu biqudumihi ma dun sannidirgol hewtugol dun don gol sannidirgol ko sadimo felicitation wono yireten wobbe no felicitindira fi ko yowondiri kon e ko be wiata anniversaire ma ko nanteta e mudum andi dun don fow ja onete ta'rifon nati don ta dun don nati derto sabunon gogon ko nyalande subande fandande mauni ne gol tawnde nanda e nyalade hedditide ko repetaynde kadi ko arata wan wanon kadi ko dun don watte ko watte ko fillide e hore dun don kala ko idi mari kon dun don maray nyamugol e paragol e duwete e felicitindirgol e jonnindirgol kadoje ko nantata en fop ko idi fop natay ko wadete ka idi ko fu nata der dum wadi haray musiban teddube den hani jangude ka dina meden eto den gollitiren kadi haray ko wiete kon non idi be maaki dum ko didi ko ayadu al ayadul islamiyya ko idi je den kal islam idi je islam den ko woni dum ma'tida qasduhu ta'ziman lahu bi tariqi ash-shar'i ko kon ko wa faande de mawnine teddine tawa ko sharia woni ko yamiri dum tawa ko e yamirore sharia on do ko idi ko tawata ino teddine ino mawnine wana eidul fitr e eidul adha julde suma e julde donkin wana non ijumaaje den eidul ko wate de inne jumano inne eide eidul usbu eidi yonterne e andi ko ko filli toto ko mawnina ko eidi none di mon ko ala ayadul jahiliya ko eidi ji majjube ben wo du woni benelaado nelano tawi hadi rentini ben idiji ben don din du woni hondo ma'tida qasduhu ta'ziman lahu bi ghairi tariqi shar'i undo kadi ko kala ko faanda maunine gol kala ko faana na maunine gol woni ko liye woni ko sa'i woni ko nyalande tawa wona sharia o yamiri dum tawa ala dalil ka sharia tawa ala dalil kasariya undo woni idi je yimbe majjube ben benelaado wonno gerdude ben miji tanagol hore mudu wadana hore mudu nyalande tawa hitande be den do mawni nayde wattaynde idi fal ayadul islamiyya idi je den kal islam min zamanin woni ko zaman ne julde sumaye julde donkin aw makanin ma dun ko liye wano makka ma ko wana dum masru'atun dun do ko shar'ina ta dina me del islam wala ayadul jahiliya min zamanin aw makanin mamnu'atun amma idi je jahiliya den sincha dun ko tawata ala bindi kon dun ko hada ka shari'a me islam bimaki wala yukhriju hadha al hukma taghyiru ismihi nde do no nyaawore harmugol wadugol dun do e tawegol e dun e finansangol dun nde nyaawore do nde sansorta
sabu sanze gol inde munde be maki falaw summiya yawman sidun inna ma nyalande ara itama ido wi en nyalande aw mashhadan ma dum tumbondira ma tumbondirde aw multaqa ma fottirde aw maqaman ma daronde none kala no innira none kala inde ko dun jonna sitawi tu woni ko hunde mauninande repetainde hitande be are woni eid wa qusida fihi ma'na al-eid staitu faandama e mum ma'na ko eid mari kon du woni faanda gol mauningol den nyalaane ma dun on do liye ma dun kala ko woni hitande be ma sa'i de dun don hewti be hare nyaawore dun don onta alla ka fihi al-hukm wa sara muharraman min a'yad al-jahiliya are nyaawore den jokkay dun don tawete kadi e idije jahiliya tawete e ko wi'ete kon al-a'yad al-jahiliya idije jahiliya ko tawata no harmani neddo juldo ko o wada dun no harmani neddo juldo on ka o finansa dun no harmani neddo julde on ka o maunina dun ka bernde makko ka o tawete do ukotobe dun tawete do ukotobe dun haray musibe antedube arten e darsu meden on en andi wonde ma dun hino hada rewgol Allah dun no woni ko rewirgol mo hirsugol ma julugol ma kala ko woni enoku katawata yimbe jahiliya no moboto no do wada don eid e be rewayno don ko wona Allahu azza wa jalla wonde ma dun don hino harmi haysi tawi ittama walau ba'da zawalihi haysi dun ittano ma accino nebi athaminatu masala jeta tabon annahu la yajuzu alwafa'u bima nadhara fi tilka albuq'ati wonde ma dagota ko ka goddo hunna ko o fodi hun wadugol ko o fodi e dewal wadugol dun e on don nokku li annahu nadharu ma'siyatin sabu don haray kontete e nadharu ma'siya takkande fodande yeddugol Allah la wafa'a bi nadharin fi ma'siyati Allah tawi non nela don no maki fodore dewal hunnatake e yeddugol Allah tagudo undon harayna dewal hande kadi ko yeddugo Allah attasatu jena undon alhadaru min musabahati almusyrikin ayyado wonde mayno rentina nandugol e sirko be nannitina go sirko be fi a'yadihim kaidi jemabbe walau lam yaqsiduhu haysi neddo faandaki dum kanyum haysi o faandaki kanko nannitina gol e mabbe sitaytun ko woni wadde kon no nandita e mabbe kanyalaade mabbe ma dum ka dewe mabbe haray hino hada wata watto bo cionci mabbe din cionci dibe watto to din ne nyande tawata yiwdo mo tawa himo nandi e mabbe ma o wada ko be wadata kon e den nyalaade de be wadata dum haray hande kadi ko hayz kanko faanda ki nandintina gole mabbe haray ko wadi kon ko hada ko rentina o wonay nandintini de mabbe al'ashiratu sabbabun dun bima kila nadhara fi ma'siyatin fodore dewal ala yeddugol Allah dun do kadi yidu ngew do masala fodore dewal fodugol ala yeddugol Allah si goddo fodi yedde Allah na yo hunnudum wadatake so fodi o waday dewal o yetama kadi dun do wadatake wadirtake non ara na yo wadu sabu nawi no mimi gayni no fodude no mimmi gayni no mi hudino ke mami fodino Allah mami wada o wada take ko yo ndaru no wadirta tawa hino dagima o wada kafara mudu al hadiyata asara sapo e gobum dum la nadhira li ibni adama fi ma la yamliku en andi do kadi fodore alana biddo adama on o hunnata fodore de o fodi o jonnay ma o wadanay goddo ko tawata na ko o jeyi hare ko o jeya kon o jeya fihi mo hudi ma mo fudi Allah wadanay dum don goddo daginanta mo jettugol ko goddo jeyi o wadana dum Allahuma wadana dum goddo
haray musibe am tiddu be ko do wonden hombude dars meden hande jom wondude andi e continue gol dars ji din e nyalaade aroyo je den en toro jomi meden o hawninde en sawabo yafano e faljereje bakkatuji kala ko tata hawrondiri e sawaba haray ko iwri ka jomi men ko kanko longini en sitay faljere yaltiti e dars ji din e yowtireji din e masalaaji din haray ko immorde am min e sheitan en tori allah dande en bone makko هو انتنا امو تبنتنا انكو يدعو ولا او جدت ان والله تعالى اعلم صلى الله على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين